Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E bandiraɓe, sehilaɓe, janggiyankoɓe, alluwel men nani ko ɗum janggano. On ji, waɗirani ko ha yawa tan, an bañittoɗo o, ɗum newonoma, tawa sa wañitima, a gayni, ƴeewa bawɗo o walluma, jiya lawol. Ɗum waɗi tan tableau tan, min jiya lawol gotol ha timmi. On ji, attahiyatu lillahi ɗo haaɗi, azzakiyatu lillahi ɗo haaɗi, ay attayyibatu salawatu lillahi ɗo haaɗi. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi ay wa barakatuhu ɗo haaɗi. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina ɗo haaɗi. Hande noon ngara ɓeyda hen ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu. Mbiya wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndeke noon a faami, hande ɓeydi hen ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ɓamtu, ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nayi. Ɗo haaɗi. Ɗo tayo haaɗi. Ga noon, njuula e Nabi sallallahu alaihi wasallam, mbiya, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ay wa alihi wa sahbihi wa sallama." Tan mbiya, "Assalamu aleykum." Gasi, ɗo tayo haaɗi. Ngal ɗo alluwal gootal woni taye maɗa. Jannga ɗum ɗigga. A hoolaki hoorema, ƴettu bindi mbañitoɗa. Ƴeewa baawɗo janngin ma haa mbaawa. A ronki yaade, noddoy en e 0022177 906 14 81, mbaɗa Yaya, mbaɗa Ly, njiya WhatsApp men o. Jooɗo janngen. Bisimilla. Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, attayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Ashhadu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. Timmi. Julɓe so gasi mbiya, "Assalamu alaykum." Ɗo gasi, gasi, gasi. Janngen. Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, attayyibatu salawatu lillahi. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Ashhadu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. Assalamu alaikum. Ɓamtu. Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Wa ala ibadillahi salihina. Hina ɗo ko na. Ay, wa ala ibadillahi salihina. Ashhadu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ɗo haaɗi. Ɗo haaɗi. Ga noon, njuula e Nabi sallallahu alaihi wasallam ko mbawɗa fof. Sa walama Salatul Fatihi, salama Salatul Ibrahim ko mbaɗa mbaɗa hen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. A faami? Ɗo henne ceernda ɗo. Mbaɗa ni. Nani. Ɗo woni goo. Ɗo woni ɗiɗi o. Tati nani. Ɗo haaɗi. Ɗum ɗo noon ko juuɗe sallallahu alaihi wasallam. On paami? Wo tan ko attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. O woni goo. Ɗimmiijo o ko assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Tataɓiijo o ko ashhadu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ɗo haaɗi. Ɗo haaɗi. Jooni noon ngara njuula e Nabi sallallahu alaihi wasallam, kala no sifa mo njiɗɗa. Salatul Fatihi, Salatul Ibrahima, walla ndaɓɓina mbiya tan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. A gayni julde ma, tan mbiya, "Assalamu alaikum." Annde julde gasi. "Assalamu alaikum." Kala nanɗa tan, anndu julde gasi. Anndu julde gasi. On paami? Bisimilla, janngen. Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Ashhadu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ɗo haaɗi. Ngara noon ɓeyda heen, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. So gasi noon, julde ma timmi, nde puɗɗa wiide, "Assalamu alaikum," min nganda julde ma timmi. A faami? Bisimilla, janngen. Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Ashhadu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. ɗo taaya ma haaɗi. Ngara njuula e Nabi sallallahu alayhi wa sallam, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama." Ɗo haaɗi. A timmini, julde ma timmi, wi, "Assalamu alaykum." Min ganda julde ma timmi. Jangen gotol ɓaren. "Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, attayyibatu salawatu lillahi. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Ashhadu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu." Ɗo taaya o haaɗi. Ngara noon ɓeyda hen ɗum ɗo. "Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama." On saha noon julde ma timmi, mbiya, "Assalamu alaykum." Ngal alluwal ngal ɗo, ƴettu kuɗol ma e karne ma, mbañotoɗa, janga, ɗigga. A ronki yaade, ƴeew baawɗo, ɗakkoɗa sara makko, o holluma, o walluma ha njiya laawol. A ronki dañde wona walluma, noddu en e 00221 77 906 14 81, mbaɗa Yaya, mbaɗa Ly, njiya WhatsApp o, ngara caggira saggere ma. A saggani noon, alhamdulillahi rabbil alamina, ko musidɗo mon, giɗo mon, almudo mon nder e Bowal, Yaya Ly, ko Sénégal, alhamdulillahi rabbil alamina, nan ɗon, ƴette, mbinde, jange, mbaawe, kutorɗon. Ƴette, mbinde, mbañorɗe, jange, mbaawe, gasa, gasa. Wassalam, taaya mon gasi hande. Wassalam.